أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ورضي الله عن شيخنا التجاني ممد كل أولياء الله تعالى. بندرابي جولبي بندرابي أندب إنغرتي أي يوتري من تفسير القرآن mo ganduɗa ko almuɓe meɗen miñiraɓe meɗen ɗo e ɓakki jawi kañumen ñaagui ɗum kalde tarawi ho waɗa gasna cuptuɗen hen aya goto qur'ana aya ɗiɗo qur'ana on saaha pirnen ɓe ɗum. hande enen gaddi aya goto qur'ana aya o ko belɗo tawi ko Allah sanne kawniɗo. yewtere nde ɓenndata koye ɗemgal Mamadou Ahmed Diak musidɗo moɗon waɗate koye zawiya cheikhna Omar al Foutiyu al mujahidul akbar al guedewiyu halwariyu toriyu nako noon nder Fouta Toro jafa ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala ne haali aya goto qur'ana goto foof yo ƴeewen hoore muɗum beele omo nande aya walla o nandani aya o. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. سجد بجوانا الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. بسم الله. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى أمسفه جلد حقا فالنوايات إنما يؤمن بآياتنا الذين أي جلد تقريقريقي ستبي آية القرآن دين جنغاما يسمكو إذا ذكروا بها اللي خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم بكرة بتجا بتشبهنا يا الله sabi mbaɗan noon wo hum la yastakbirun ɓe mawni kintako sabu ɓe gandi ɗum ɗo kaɗo haala kota Allah ummi. julɗo haqqan so qur'ana janngama e yeeso ma a foti weltade. julɗo haqqan so qur'ana janngama e yeeso ma a foti tinede e ma wonde an a tini haala Allah janngama e yeeso ma. innama yuminu bi ayatina alladina ida zukkiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. ɗum ko julɗo haqqan ni sifarto. o ɓeydi hen sifaji goɗɗi. sifaji ɗi Allah ko tatajafa junubuhum anil madaji'i yimɓe ɓe ganduɗa so jamma o jengi ɓe caggal ɓe berti lalɗe maɓɓe ha pari ɓe goppa ɗon épousage ɗi ɓe goppa ɗon leeche ɗe ɓe kucca e Allah ɓe kucca e Allah yad'una rabbahum ɓe duwo ɓe ñaago Allah eɓe ndewa Allah ɓe mbaɗa nafilaji maɓɓe ɓe gone ñagade Allah khawfan sabu hulde jeygol jahannama wa tama'an e ɗeminade nadde aljanna. kadi wa mimma razaqnahum yunfiquna caggal ɓe ndewi Allah e nder jamma kaw Allah arzikini ɓe ko on saha eɓe nafga hen ɗum mbawirni nandi de hayso wona enen kalte en nandi hen de tarawi min alhamdulillahi rabbil alamin mo batten o presque 2 heures du matin walla ɓuuri ɗum wona تتجافى جنوبهم عن يدعون ربهم خوفا وطمعا اللي انا مدوا وجدي نون دي ومما رزقناهم ينفقون شتو كونيل ngel dancengel اللي انا مبالله hen wobbe de non de hayso no ko galas kam maso don goddo sappo joy nawgas wal hayso tamororel gotel baaki dum mbawda itti dum dokka goddo biya yo tajir wa mimma razaqnahum alhamdulillah enen jettira dum Allah galle on non Allah rokkiri ɗum wa mimma razaqnahum yunfiquna kadi tatajafa junubuhum anil madaji' yani fof so ɓe ndewa Allah taw ko jammo gasi non Allah rokkiri ɓe yo Allah tabitina en bi jahi rasulillah. bismillah. Allah wi sa sifim ɗiɗo sifaji ha pari holko dañata. Allah wi ko jogoɗa dañde ko innama ade wawa ɗum andu. Allah wi
fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun geɗe belɗe e payudinɗe ganda sa yi ɓerde ma ɓuɓat ko moftan miɓe hen ko innama aade wawa ɗum andude fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun fittandu neɗɗo wawa andude ko Allah moftani jiyaɗo Allah cifi ɗiɗo sifaji omo welto e so qur'ana jangama nder jammaje omo ummo omo rewa Allah omo woppi lelde makko ko Allah rokkimo ko omo nafaqi hen miskineɓe omo ñaago Allah yo Allah danduma e jeygol jahannama yo Allah nannuma aljanna nde wonna faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna Allah ko faqad faza woni malaɗo tigi rigi komo Allah dande e jeygol jahannama nannuma aljanna sifiɓe ɗiɗo sifaji Allah wi fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun fittanu woni neɗɗo wawa kalkilde e andude holko Allah moftana oɗo jiyaɗo Allah sifi ɗiɗo sifaji yo Allah watta en e maɓɓe sallallahu alaihi wasallam wi ko Allah moftani en toon koko ma la aynun ra'at wala uznun sami'at wala khatara ɗaɓɓum fi qalbi insani koko ganduɗa hitere ko Allah jogori rokkude en janggo yawmal qiyamati koko hitere meeɗa yi nofuru meeɗa nande meeɗa jolde ɓernde neɗɗo wawa kalkilde mukko ha wiya ko nangam fotata Allah wi ko holko waɗi ɓe keɓi ɗum ɓoyi jaza'an bima kanu ya'malun ɗum ko jobdi fodde koɓe golli ko ndewno weeɓani ceerno koora ha futuru no mbata tampude ni jaha mbadda ha juula gueeƴe a fotno lelade ɗanoɗa mbasa lelade gona a hen ha mbaɗa tarawih 2 heures 3 heures du matin so haji taw a ñamani haydara ha on air ceerno so Allah yoɓima nde ɗo moƴƴere ko a heeɓi ɗum e yurmede Allah de kono annega a tinnima fadde ko keɓuɗa ɗum ko yo Allah watto en e mabɓe o oɗo sifa alhamdulillahi rabbil alamina galle ene yettir ɗum Allah naafil ne waɗe gueeƴe walla ne waɗe gueeƴe safari lalɗa ɗanɗo minen Allah waɗi naafila men ko nder jamma min wi en 1 heure 2 heures du matin nden puttoɗen payen 3 heures payen 4 heures noon Allah ñawri kono fof moƴƴere nde Allah moftani en ne waɗi tampere kono Allah heɓetake e ko wona tampere Allah wi ko walladina jahadu fina ko lanahdiyannahum subulana walladina jahadu ay ɓen tampuɓe saabu amen fina saabu amen lanahdiyannahum subulana min pewnɓe laawol amen laawol moƴƴere laawol martaba laawol dañal laawol kala ko moƴƴate o aduna Allah ko lanahdiyannahum subulana kadi wa inna allaha lama al muhsinina moƴƴinɓe ko onon baaɓa min ganduɗa ne ndewa Allah e nder jammaji min ndewra Allah deftere Allah nde mbaɗa tarawih men hisbaji ɗiɗi hisbaji tati taw ina dari ɗum machallah nde jeeya ko ɓuuri hen yodde Allah ne waɗi eɗen nandi ɗo e sallllahu alayhi wa sallam hayso wona 100% julgol gueeƴe koyɗe ma musta hen julgol farillaji ɓoli koyɗe ɗo wawa musde hen nelaɗo Allah sallam enen fof eɗen gandi omo naflanno nder jamma ha koyɗe ɓuuta firti koɗe muusi zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtaka qadamahu durra min warami ay sallallahu alayhi wa sallam juulanno nder jamma ha koyɗe ɓuuta firti darɗe juutanno enen kam koyɗe ɓuutani kono kam eɗe muusa tawi ko Allah min kam mi muusa ma anda non noon daraɗa nisf surtout e nden rowani walla rowani nde en daratono hisba siminaji 6 ceerno Moussa no tawi kala kono fof ko moƴƴere Allah nde Allah weela fecci en wonno woni jiɗɗo darade ko foti noon taw hattanani tan ne yiɗi ɗum ni kono hattanani ne kadi yo Allah ɓowni en e dewal Allah sembin en hen yinne en ɗum wowno en ɗum suka so Allah waɗimo dewowo Allah tan wonko Allah muuyi e makko weeɓani wona suka fof wona dewowo Allah yo Allah wallu en yo Allah jaɓan en yo Allah waɗ fof ko waɗira hen ko saabi Allah ɓolo waɗira kadi Allah jaɓa kadi dendagal podoje ɗe Allah fodi hen e moƴƴere fof cen yo Allah fandina en ɗum bidaye rasulillah woten gollu e dewal Allah ko keɗen jiitoro koye meɗen woten mbaɗe e dewal Allah ko ganduɗa enen jiito hen walla enen jiiguino hen
yo Allah dandu ene ɗum ko mbaɗɗen fof taw ko halisan li wajhillahi alkarim halisan li wajhillahi alkarim yo Allah waɗa en noon mi jahi rasulillahi musidɗo Mouhammad Ahmad Diack arno waɗen ɗon tafsir mon qur'ana ɗo e zawiya Cheikh Oumar al Fouti radiallahu anhu e sukaɓe moom tuldi dimat ñaagui noon yo mbaɗani ndi juula fof ette hen seeɗa firene julɓeɓe mbawa naftorade ndi waɗe ɗemgal pular waɗe ɗemgal jolfe beele julɓe mbawa naftorade inchallah so janggade waɗe ɗemgal jolfe allahumma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam